ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to beeli hela koyli alpha gaya dadala mbay hawa ko on waktu yoni hato luggere colli kame gasa jabbe ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal tribunal Ziguinchor hanki rokki bolgu Ousmane Sonko ɗon ɗo inde mum ittano ko fati banggue liste électoral mo leydi Sénégal to leydi Mauritanie lulde jagorde tawtorede hoore joli ndi ne jokke nder leydi ndi ma en ketto hen musidɗo men Alhassane Oumar Mbodja to leydi Mali ne jokka jokkodiral hakkude muɗum e leydi Russie ɗum ko jonde hakkude hoorejo jagoɗo leydi ndi woni Sokela Koggala Mayiga kami ambassadeur mo leydi Russie taweteɗo to Bamako ɓe kaldi cate golle kewɗe to leydi Guinée Conakry goto dillowo e landa timtimol ka Alpha Condé binoɗo teɓe wedda e kaso ngam jofade ɗum konguji mettuɗi fade colonel Mamadi Doumbouya accitama kikiɗe hanki o kabruji men ma naw en ha to Côte d'Ivoire Niger Gabon Tanzanie RD Congo ma en jaa to Madagascar kame leydi Égypte ha to Maroc kame jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore dinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimen koye mabɓe ɗo ɓe jambitanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbii alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoje gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mam Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Raneru Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe mawnde sappo e tati yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati yonti kumpital moon ɗemngal pulaar ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar tokkarallagal weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba oɗo hen jiyaɗo Allah moƴƴo mo ganduɗa wonno fandare mum walla ni woni fandare mum ko waɗande jinnaɗo mum gorko jaltuɗo aduna sadak moƴƴo sadak keddotoɗo
taw kadi sadago ene wawa yettoyade jinnaɗo to jomiraɗo nawi ɗum to yinnode fandare makko ko mahde juma e wuro tokoso ha on juma gasa watta juulede taw kadi o waɗiri ɗum ko Allah ngam waɗande ɗuma sadaga jinnaɗo makko on juma noon o mahi ɗum ko to wuro wiyetengo Sinthiou Bunduru Sinthiou Banduru noon Sinthiou Banduru ene tawe walla mbiyen Sinthiou Banduru ene wiye kadi ker Mamadou Fati taw kadi ko fulɓe ɓolɓe koɗi toon won wiyaɓe ɗum Sinthiou Banduru won wiyaɓe ɗum kadi ker Mamadou Fati ɗum noon tawete koye sara pasi noon woni koye Saloum waɗɗani Kaolack kanko noon o mahi juma o ala ko heddi so wona ñantude juma o ko wayno tappiji vantiloji ko noonne kadi e microji e gueɗe goɗɗe jaadoje ceewe beele juma o ɓuura yodde saaha noon o yiiɗi ko gasa law mataw gueɗe ɗe tardi seeɗa o felliti noon ñagade ballal faade dendagal bandiraɓe julɓe kala mo jungo mum yaajine hattani nde jokkodirta e nde ɗo henna tongode 00 221 77 447 34 60 te 11 00 221 77 447 34 71 00 221 77 447 34 71 nottotoma ko biyeteɗo Moustapha Diallo no mbiruɗen wuro ngo woni koto hakkude pasi waɗɗani Kaolack taw kadi koye Saloum e hoore mum wuro ngo wiyete ko Sinthiou Banduru walla ni mbiya ker Mamadou Fati ko fulɓe ɓolɓe goni toon mo ñaagui ballal beele o wawa ñantude oɗo henna juma mo jomiraɗo rokkimo doole wadde gam waɗande ɗum jinnaɗo makko gorko jeltuɗo aduna kabruji men ɗemngal pulaar leydi Sénégal horejo leydi ndi hono président Macky Sall kikiɗe hanki o joɗodima e PDG woni Cosmos énergie gardiɗo catal to banggue ƴeŋŋinde ngaluji ciggue cuuɗiɗe e nder leyɗele to galle lamorgo to ɓoyata Sénégal ma wattu ŋarɗinde gaz no feewi e wiide mawɗo leydi ndi ene gasa kadi Sénégal ma ɓeydu kuɓɓam leydi mum to banggue guure ha e nokkuji kala ha leydi ndi ɓuura wawde ŋarɗugol juɓɓugol no feewi siftinde moon wonande leydi Sénégal ne mari o saaha gaz ŋarɗuɗo labtuɗo mo ganduɗa ɓoyata ƴeŋŋine taw kadi rendi ɗum ko hakkude Sénégal e gendi leydi Mauritanie tribunal Ziguinchor hanki wuli jaw no feewi ɗum ko caggal nde rewɓe bois sacré ngari toon ene gamane konga ene mbaɗa seppo mumen leelani kadi hewɓe duppintoon ponoje ɗum ko caggal nde avocat ji Ousmane Sonko gulliti ngal ɗon tribunal ko inde Ousmane Sonko itta e liste électorale to banggue sungoji hitande ujunnaje 2024 paaɗi ɗi ɓe kolliti hen noon mette mabɓe mawɗe no feewi hanki noon wonno aadi mabɓe e président tribunal o kono hanki jaggama toon wonande maire wuuro Bignona biteɗo Bakary walla men biteɗo Bakary Diatta ko wona ɗum ko kadi hewɓe hanki police felɓodiri mumen toon ko jamma jengguɗo sanga 22 heures ene fayi 23 heures ko nden ñawore nde yani kanko on ñawowo gardiɗo tribunal o mo mbiyata Samsi Faya ko on woni taƴƴo oɗon sariya o holliti o itti ha laaɓi ko fate banggue katgol Ousmane Sonko inde mum wonde liste électoral ɓe kolliti hen noon kamɓe yaadiɓe Ousmane Sonko weltare mabɓe mawde no feewi ko wona ɗum ko avocat ji état laamu leydi Sénégal ɓen kolliti jadani hen ma noddita ñawore nde wawa wattede saabu Ousmane Sonko gonɗo to kaso inde mum wawata jeeyede sumgoji wonande paaɗi ɗi kono kadi ɓe kolliti kamɓe yaadiɓe Ousmane Sonko maɓe ɓeydu moɓodiral mabɓe manggal no feewi haɓe keeɓa koɓe jiiɗi wadde ko sirti noon ɓe gullitinoma to tribunal Dakar ha to suudu ñawore townude Dakar ala kala koɓe keeɓi hen ɓe keɓoyi ɗum ko toon to wuuro Ziguinchor keddotoɗen koye leydi Sénégal jangguinoɓe jangde towde moɓodirɓe catal SAS ɓenne kadi kolliti natani gueddere walla mbiyen tikkere balɗe ɗiɗi nden tikkere noon woni koɓe jiiɗi ko laamu ngu koɓe kaali ko nde nottoto no feewi ko wona ɗum ko université Cheikh Anta Diop nde udditta demuɗe mum kene woni joni lebbi 4 ko uddi tene kadi ganduɗa étudiant ji janggoɓe fannu 2022 2023 beele mbawa gaynude programme men ganduɗa hande ala kala programme men ko gasi hen haydara from civil e gardegol
Mamadou Bamba Sagna wo holliti wonande oɗo saha kulhuli ɗiɓe jogui taw koye cigarette biyeteɗo wonande cigarette électronique ha fayenma sisa hande kewɗo nder leydi Sénégal sukaɓe rewɓe e worɓe kala ko ɗum ñaƴirta ko ɗum woni ko cimmoto teni kadi ɓuuri hewde ko ñawnude neɗɗo to banggue jofe heñere cancer e gueɗe goɗɗe kala ɓe erima laamu leydi ndi oɗo saha nde wallataɓe darade hen no fewi gam andede ɗum ɗo henna ene soomi caɗele mawɗe no fewi tambiɓe nden kay kisala sukaɓe ko mbiyata hande from civil mo Guédiawaye ɓe erima jagorɗo gueɗe nder leydi kami jacingol laamu kami jagorɗo jangde pop oɗo saaha nde ɓeydata darde mumena gam teskede Guédiawaye e hoore mum oɗo saaha kalɗo birtiɗa tawata ko pijirloji sukaɓe ko mbiyata jouage taw ganduɗa ko haalisaji teguete ɗum ko babi ɗum ko joueji goɗɗi ɗum kadi ko joueji dese ko wayno fettude hen football taw koye écran ganduɗa hande haaɗi sukaɓeɓe toppitade jangde mumena tene kala saaha ne jibina kareli cattuɗi wargoji ne jalta hen ɗum noon moƴƴi ko laamu ngu haɗa ɗum walla itta ɗum ha laaɓa sowona tan ndeɗon ñawande ne wawi nde jontiri kala adda caɗele mawɗe no fewi taw kadi suko wonata suka janggowo ni joguiɗo karallagal aduna so wona ɗiɗon pijirloji jayidi yanke biteɗo Ummi Ndour mo ganduɗa darde mum ko darde haɓade facture aji cirɗi giwoji to Senelec darde makko e combat makko kala ɗiɗo dumunnaji ko yimɓe hewɓe wullittoɓe ko fati e banggue wonande facture aji kuɓɓam ne seeri guila to banggue facture aji Senelec ha e woyefal kala ne seeri ha ɓurti kanko noon hanki wo yidiri directeur général walla ko hande o yintere directeur général woni Pape Demba Biteye maɓe jewtiden toɓɓe jaƴƴi no fewi ɓe jewtidi mbiya noon toɓɓe jaƴƴi no fewi ko fate banggue darde makko e haɓademo ɗin facture aji gam holludemo caɗele yimɓeɓe tigui ko guuri ko ɗiɗo hen facture aji ceerɗi on noon udditi demal kala kaymo facture mum ari ene seeri te nandi hutoraki ɗum yo ya wullitoyo toon to direction mawɗo o foof ma winde aadi mabɓe ko 13 novembre beele gueɗe ɗe kala ƴeewe so tawi dehli walla ala suwa tawa to kaggulaɗe mo Dakar woni port de Dakar fettande mawnde fetti toon hanki taw kadi fetti koye bateau chinois ji ɗiɗi mbasi hen pittali mumen kono nguɗon cumu andaka noon holko jeeyi sababu ko wona ɗum ko noon on bateau moɓe inniri loi joie 106 kono woni hanki fettande fettude toon ha ɗiɗo chinois ji mbasen pittali men waɗi en gañiɓe sappo pompier ari yawi ñippude gueɗon jeygue to Parcelles Assainies goto milita taw ko jaadiɗo ex Pastef kam wiya tep nanga ne tawi oɗo saha e juuɗe dadiɓe inde makko ko Hawwa Thiam kanko Hawwa Thiam waɗi audio wedde WhatsApp gam audio WhatsApp mo weddi o waɗi hen ko fappa wara boya fappa wara boy taw kadi ganduɗa ko Ziguinchor boyiji sukaɓe Dakar naɓe to keedi jalte duppe pap woto ndeƴe ɗum noon ko noddude fitina oɗon saha mo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe e oɗon tufde WhatsApp nde weddino siftinde moon kala kada haala e WhatsApp haal jaam so wala ɗum tan audio ma ene hette so nodduɗa ko fitina walla bone ma artema nangueɗa ndewneɗa laawol tombora gendarme mbi teeɓa ken wona 68 taw ganduɗa ko kees woni hen ko guertoɗe kaɗaɗe nadde leydi Sénégal ɗe giwri ko gotiri e leyɗele takkinde leydi Sénégal kene fotto wonde 680 guertogal ene nder ɗiɗon carton ngaji on mbaɗowo trafic oɗon fannu nangaɗo o haali ɓe waddata ɓe eɗen guertoɗe to giwata kala gartaten koye toɗɗale walande gouvernement keso jagorɗe ɗiɗi giwɗe toon to sur sarɗiyeji ndu leydi Sénégal woni Oumar Youma gardinoɗo groupe parlementaire mo Benno Bokk Yakar toɗɗaɗo oɗo saaha jagorɗo défense woni jagorɗo armée gendi leydi Sénégal ka woni jagorɗo konu gendi leydi Sénégal lomtimo toon to sur sarɗiyeji ndu leydi Sénégal ko biyeteɗo Ousmane Gueye so tawi noon ko Daouda Dia sarɗe yanke gonnoɗo toon to sur sarɗiyeji toɗɗaɗo oɗo saaha mo gonen jagorɗo gaynaka kame ñamde jawdi e nder leydi Sénégal lomtima ko biyeteɗo Bakary Camara ɓeɗo henna goni lomtiɓe ɓe to Touba hanki ko pelɓodiral
bongal waɗi toon to legal HLM ngal pelɓodira noon ngal waɗi ko hakkude bay faaloji kamɓe sukaɓe finoɓe ngal legal ɗum ko caggal nde bay faaloji dokka yamirore kalɗo ɓe jii petto bal yoɓe nanggu ɗum ɗum jeeyi sababu wuuro Touba football fettatake hen woni pijirloji ngala hen wonde sukaɓe pettanno ɓe mairi noon bay fal goto ne sirdino seeɗa ɓe juuki on ɓe dañi fiide ɗum bongal haade heddiɓe garde wonti haare jingguiterde banggue ɗiɗɗi kala waɗi gañiɓe to banggue sukaɓe hay to banggue wonande ɓeɗon bay faaloji kala garten koye darama musɗo baɗɗo no ko mbiɗa ɗo Fimmela noon tawete koye région mo Fatiga ko suka debbo élève classe de seconde kam to lycée Fimmela kam yooɓi fittandu sehili mum gorko mo duuɓi nogas on noon ko Jakarta dongnanno sanga 2 heures jamma kamɓe ɗiɗo gonduno ko nden hocci laaɓi andaka noon ko rewi hakkude mabɓe o fiya on o waɗe ladde kin laaɓi noon accani noon ha wasi fitta ɗum to hôpital mo Fatiga on noon yaltaduno kono suka debbo ko baɗɗo e ladde oɗo saaha yiyaka tawa yontere yawtunde to Mbour legal Espagne to negadi ko suka gorko mo MSEC plombier kam yooɓi fittandu suka debbo NS Thioro on noon liggotono koye multi service wo ɗeɗɗu on tan ha yalti aduna te noon ko sehil makko wonno jeheten ko hatton to Madina Gounass taw yin toon musidɗo men Amadou Samba Lo yillima toon on kalfinaɗo ko fate banggue gueɗe Senelec woni Amadou Tidiane Keɓe man ketto ko yewtide on Amadou Tidiane Keɓe Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. e duwonuji worgo leydi Sénégal hono Amadou Tidiane Keɓe waɗi jillu mum ɗo e Madina Gounass ñande altine jeenayi lewru ndu sababu jillu ngu noon ko ata ƴewtade sifa golle Senelec e nokku o kono kadi ɗen caɗele courant teskatede e saaha ndungu o holliti ɗen eɓɓore ndeɓe lelni gam haɓade coupuraji courant ɗi hikko noon wonko ɗum nafi hen no feewi. Amadou Tidiane Keɓe kalfinade Senelec e duwonuji worgo leydi Sénégal. won programme momin puɗɗinoɗo momin mbaɗanno on programme ko wuuro ngo beele courant o ne refta lawol ɗum amin hen ne wawi wiyede komin eɓɓuno ko sa ƴetti temedere foof 90 ɗe amin mbaɗi ɗum joni noon ɗi saahaji jawtuɗi hendu ndu e toɓo ngo wonko bonnuno ha diwan Casamance o foof courant o ne wanno probléme seeɗa ɗum kadi memino Madina ɗum kadi min gari min ƴewde ɗum o saaha solution ngaji dañama hen yimɓe nan hen liggo pour no ɗum yariri yesso. Hande noon ko ɓuuri addude kam hande e meɗa ardi directeur clientèle Sénélec e wiye Babacar Mbaye meɗa ardi e monsieur Ahmedou Dida Diagne kanko kadi o woni koto to commercial Sénélec woni to kamɓe ko hen ɓe liggoto ɓe aɓe ɗofti kam ɗo pour arde yiide liggotoɓe ɓe holno liggorto e ko aussi client ji ɗi holno o saaha no ɓe ƴettiri Sénélec facture aji ɗi tawi wonko woni hen ɓe mbawa kamɓe kadi jaabade ɓe ko fati hen e liggey o yaara yesso ɗum ɗon wonno koyɗe amen. ɓe kolli weltano mawde ardeɓe ɗo e nder Madina Gounass saabu ɓe jii ceerno kono kadi ɓe jii nokkuji ɗi kala hen nokku golle mum en ndewi lawol ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Amadou Samba Lo to Madina Gounass waɗɗani rabba hande oɗo keccol ngol yeehi ha moƴƴi no feewi guttuli dabeje kala ne keewi kosimeje ne keewi kono guerte ɗe kadi jeehi ha jooɗi gaweje ɗe mawni dene ɗe gaari ñebbe ɗe gaari e kala banggueji Ahmadou Samba Lo sen gewi toon to wuuro teddungo Madina Gounass Dakar caggal nguleki e ɓitto e warño oɗo saaha kala subaka hande o walla mbiyen ni sanga tisbar hande heeɓi ƴiwonde mawde no feewi gueji wawi nanni ndiyam ha heewi kono kadi yo gay nokkuji goɗɗi waɗi diƴƴe kewɗe no feewi kono yaadi koye keneri ɗum ko caggal wonande nde Dakar heeɓi wonande nguleki mawki no feewi kono haɗani ha joni ko tooɓi ko nguleki ene jokki sen giwi to Madina Gounass Dakar jeheten goton to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Isaga Keɓe oɗo henna kabaru tribunal mo Ziguinchor hanki ñawanɗo Sonko ene hewno artande men e gueɗe baɗini hen ɗo en ñalɗi kala musidɗo men Amadou Isaga Keɓe ɗo gonɗa kala min mbiya tan jomiraɗo yo yurmede mum ɓeydo e ma an dendagal mayɓe julɓe kala sen giwi to leydi ndi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie yontere lulnde taw kadi lulnde nde ko batu jagorɗe gam oɗo saaha yurnitade projet ji jogoɗɗi huccanede 2024 kene yaltina gendi leydi Mauritanie
e caɗele martan min hen musidɗo meɗen Alhassan Oumar Mbotia to leydi Mauritanie. Assalamu aleykum wa rahmatullah. وعليك السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سار Abdullahi Saar Kumpital men e ɗemngal pulaar e ñalawma hannde oɗo e leydi kono Mauritanie mawnde sappo e tati lewru yarkomaa ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati. hoorejo leydi kono Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani ɗowi jonde jakorde hanki sappo e ɗiɗi lewru yarkomaa ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati ko ngol ɗo waɗi noon laawol ɗiɗoɓol koɓe jooɗo e jonde taw kadi ko jakorde gardiɗo jagorɗe leydi kono Mauritanie Mohamed Bilali Masoud o jaɓɓima ñande hono jeslare sappo e goho lewru yarkomaa ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati to bureau makko to taw noon ko ɓen wonande taw kadi ko gardiɗo taw kadi ko hono opposition taw démocratique taw kadi e gardagol Hammadi Sidi El Mokhtar ko kanko dey ardi taw kadi ko lundo ngo ɓe mbawi noon hono joɗade toon e wadde kono batte mabɓe hakkude mabɓe e on taw kadi ko gardiɗo hono jagorɗe ɗo e nder leydi kono Mauritanie e taw kadi o wawi kankone gardiɗo taw kadi ko lundo ngo wawi kono bayyinde e haalande mum nde ɓe kaldi e on gardiɗo hono jagorɗe leydi kono Mauritanie wi kamɓe dey e ñalawma mabɓe e guidiri mabɓe o woni ono ñalawma hono mawɓe no fewi e wawde kadi kuccidirde e makko e lundo ngo kadi e ko ɗen conseiller hani kuccite kanko gardiɗo to kadi kono jagorɗe ɗe e wawde kadi e dañde kadi humpito e wawde kadi dañde kadi noɓe wawde kollirɗemo hono lawol ngol mo ƴetti ngol e fadde kadi e nandal e gouvernement mo leydi kono Mauritanie hakkude mum e lundo ngo ma waw kadi wadde gueɗe payodinde hani addanaɓe kadi taw kadi ko ɗoftade taw kadi ko hiya sarɗiyeji ɗi hay ɗiɗe décret ji baɗaɗi ɗi ko fatti noon e ngoɗo taw kadi ko lundo kanko noon o wi wonde eɓe mbawi kono yewtude hen gueɗe kewɗe no fewi ko fatti noon hani e gueɗe nder leydi ndi hani e caggal leydi kono Mauritanie e wawde kadi jokkude e hakkude wawde jokkodiral e taw kadi ko e ndendiɗon hono mbaadi taw koye ɗoftade kuule ɗe leydi kono Mauritanie ha nawra kadi taw ko leydi ndi kono yeeso taw kadi koye daaɗe e ɓen taw kadi koye jibinande ko leydi ndi Mauritanie ɗo e nder leydi ndi ha mbawa kadi kono nanede no fewi ene wayno batu ngu noon tawtorama ɗum taw kadi directrice taw kadi cabinet jagorgal ngal biyete toon Aïcha Fall Vergès wonde conseillére taw ko jagorgal ngal taw ko toppitiɗo ko fafede gueɗe taw ko politique biyeteɗo Hindu Mintu Enina dental leyɗele ko Europe rokkiri jagorgal kono leydi kono Mauritanie ko yowiti e ñawoje otoji sappo ngam ngarɗinde kay taw kadi ko liggeyaji hono mabɓe leydi kono Mauritanie noddi kay waɗi erago mum wi wonde kadi yo jeyle dartine toon to leydi kono Palestine ko watte ko jagorgal noon taw kadi ko délégué taw kadi woni koye e jagordu gueɗe caggal leydi hani e ɓen Mauritanie naɓe wonɓe caggal kono leydi biyeteɗo Mohamed Yahya Wul Saïd wawi hono bayyinde e wi noon alay saago kadi gueɗe ɗe taw kadi kono ƴette guila e yakare ha leydi ndi ha ɗen e gueɗe mum alay saago to leydi président ƴeewe no moƴƴi tension ngaji gonɗi toon ɗi mbawi hono artirede taw kadi ko gueɗe kamtoriɗe mbaɗe toon ɗe ɗum ɗo foof taw kadi wawa kadi hono ƴeewede guila e ɓen taw ko diplomate en wonɓe toon ɓe e hani e ɓen taw kadi waɗɗoɓe kadi kono politique aji ɓe alay saago kay ɗum ƴeewe gueɗe ɗe mbawa kadi kono artinede kanko jaggal wawi hono ɓeydude hen e yiyande makko e haalande makko e ngun batu taw ko keñanagu taw ko waɗi ɗum ko conseil taw kadi ko ligue arabe e ɗen jagorɗe toppitiɓe gueɗe caggal hono leydi Mauritanie noon siftini tan ɗo wonno guila hanki e hecci hanki ko ɗon tan woni jaggande kay ko leydi hono Palestine ono junggo ena eri noon e toon comité taw kadi ko koftudinɗo e mbaɗa ƴettata taw kadi ko responsabilité ji mumen e ƴetta kadi wonɗen gueɗe ha mbawa dartinde kono jeyɗe ɗi ko ɓuuri yawde e yaccade taw koye nder leydi hono Palestine e ko ndi leydi taw kadi ko Israila ene fiira ɗumen taw kadi ko
taw kadi ko bawal mum e wadde ɗumen won ɗeɗe gueɗe kono kamtol joni noon amo mo wiya noon e ɗum noon ɗi alay saago leydi kono Palestine noon wawa hono reedede wawa kadi kono liggede ha gam kadi ɓen mbawa heɓde kadi taw kadi ko hujjaji mum tengtinɗi taw kadi koye e fawi koye taw kadi ko windarde kala ha wawa leydi ndi wawa kadi artude no hannirta ni e wawa heɓde kadi hoore mum. Idrissa Demba Kolela kanko de ko préfet toon to Fande Échiri ñande ñaslare o yuɓɓini toon battu e nder taw ko direction régional de taw ko éducation nationale gam wiide kay yo jangguinoɓeɓe e jinnaɓe janggoɓeɓe yo tinno e jangde nde mate kay ma jangde nde wawa ngarɗude no fewi ɓe tinno no fewi ɓe mbaɗa hen goof kadi himmiji mabɓe ha jangde nde wawa kadi yarude e yesso. ɗum noon ko ɗo kumpital men e ɗemngal taw kadi ko pulaar haaɗi tawno ko e dande musidɗo moon Assane Oumar Bocco gorko mo Sarandogo ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heɓlo sukaɓe Afrique weltare a yawo TV. Alhassan Oumar Mbocco golle man jooɗi peewi toon to gendi leydi Mauritanie sen giwi to Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali caɗele walla fitinaji ndentama no fewi ɗin fitinaji noon ko caggal wonande nde diɗɗal imam Mahamoud Dicko nodduno ñalawma hande o aljuma caggal julal tisubara kamɓe kala yoɓe ceppu taw seppo seppo jaam yamo taw kadi alda e fitinaji alda e haydara erago mabɓe noon ko wiide tan oɗo saaha yidde mabɓe koko wiyete transition civile taw wona transition militaire nde tawno militaire wona kuluba woni joɗorde mum toonne kadi ko joɗorde civil wawa ɗowde leydi ndi hayso tawi woni sumgoji mbaɗaka taw kam ko civil woni ɗon ɗum ko caggal halifaɓe diine aada dogde hen koyɗe jaam ha yaadiɓe kanko imam Mahamoud Dicko jaaɓi joƴƴinde gon seppo ngoɓe miijino wadde gon seppo miijinogo wadde noon hande woni huulono fitina mawɗo no fewi hakkude ɓen sukaɓe kame police jogorɗo tawtorede goɗon a seppo honorable taw ko Abdou Rajoga mo ganduɗa biftaɗo kene tolno joni e lebbi jeeɗiɗi ne waɗa otage taw kadi biftima ko worɓe joguitiɓe armée ji taw ganduɗa ko sarɗiyanke mo MPR to kuccala guila bifta haɗo hen ala kala dariɗo hen ala kala ɗo haalullaji mbaɗi koyɗe jaam dogaka hen yiɗɓemo e sehilaɓe makko en ɗamma ko kala oɗo saaha jalte deƴƴere men gam hollirde metti mumen no fewi no fewi faade e deƴƴere gouvernement leydi leydi Mali ko noonne kadi hoore jagoɗo leydi Mali woni Cekel Kogal Mayiga mo ganduɗa ene ɓattinomo no fewi koɓe sehilaɓe kono haɗo ɗo gonɗen ala kala dariɗo e gueɗe makko ɓeydude jokkodiral hakkude Bamako e Moscou jeeyi sababu wonande Cekel Kogal Mayiga hoore jagoɗo leydi Mali kamne wonde ambassadeur mo leydi a Russie joɗiɗo to Bamako ɓe jindiri ɓe joɗodima nden jonde noon ɓe kaldi hen gueɗe kewɗe no fewi taw ko poɗɗe wawde ɓesnude ɓesnana leyɗele ɗiɗi ɗe ha ɓuuri kadi ɓesnande leydi Mali to fannu ndema e to fannu jangde heblo ngarɗugo ko noonne kadi to fannu nden kay kisala e to banggue cellal ɓalli ɗeɗo gueɗe kala maɓe kimmiran taw ko gueɗe dendaɗe hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ha ɓuura yarude yeeso caggal nde Air France international yowi yangara mum wonno ko jeeɗiɗi lewru ota hakkude Paris e Bamako hakkude Bamako e Paris caggal nde Air France holliti 13 octobre aljuma hande ma ɓamtu yangara muma taw ko Dakar taw hakkude Paris Bamako Paris ɗum noon la junte militaire mo leydi Mali kolliti kañumen keɓaki taw parani wonande ndiwowa ka leydi France ene ɓamtita golle mum hande ɓe Paris kala maɓe kalana wonande ardiɓe kaɗon laana armée leydi Mali wi joguiɗo konngol armée o warte laɓɓitinde holko firti batfara ɗum ko diɗɗal ngal plateforme hakkude koninkoɓe fama kame woni e yaadiɓe CMA ɗum ko caggal wonande ɗe ɓatakoji kewɗi jalte réseau sociaux taw heɓe pamani o holliti ngal diɗɗal ko ɓen giwi to camp Kidal 1 faade toon to camp MINUSMA mo loni tawite to Kidal ɗon ɗo loni woni e haɓɓude bagage mum gam yaltude leydi Mali sen giwi to leydi Mali
paɗen koto Guinée Conakry hoorejo jagado leydi Guinée biteɗo Bernard Ngomo hanki e batu makko o haɗi kala ko fate gouvernement makko kala hutorade natal colonel Mamadi Doumbouya walla ni sport muɗum taw kadi o alda e yamirore gouvernement o beele hunde yuɓɓine taw wona tan kala ko wirtima cenga hen guila e photo ha e goɗɗum gueɗɗe kala poti ko rewnede lawola namdoɗa cetal tammigal charte leydi ndi wawa rokkudema yamirore mbawa wadde bureau ma walla e joɗorde nokku ɗo jiɗɗa wadde ɗo Guinée jeeyaɓe e landa timol ngol Alpha Condé woni arc-en-ciel kan landa woni landa Alpha Condé ɓe kolliti hanki weltarme ɗum ko caggal goto e jaadir mabɓe biteɗo Lamina Waraba Sako ɓurɗo ɓattade Alpha Condé ne yaltinno konguɗi mum mettuɗi no fewi caggal kuddata o ngam jofade peɗeli wonande laamu militaire haali mum ko boni ngun laamu noon yiiri ɗum ko jenni e malli e ƴattoje goni ɗon tadi e mankude ɗum respect no fewi ɗum jeeyi sababu nangga wedda e kaso hanki o e ballal hujjiyenke makko ɓe keeɓi yamirore ngam jaltugol yaadiɓe landama ko kolliti hen weltare mumen mawde no fewi jeheten ko toon to Antananarivo waɗi waylo mawɗo no fewi to Madagascar suudu sarɗiyeji leydi ndi hanki derguiti laamu hoorejo leydi ndi woni Andry Rajoelina on derguitama hanki laamu mum tene kadi wonno koye gembade yidde ƴamde dawal mum tataɓal taw koye gardidi laamu leydi ndi ɗum noon tijjeno koye novembre lewru fandu ndu hanki 12 ndun suudu sarɗiyeji ɓen sarɗiyankoɓe gooti hanki 150 kolliti yo itte 100 kolliti yo acce ɗon oɗo saaha ko Christia woni Christia Rajana ko on oɗo saaha lomtimo président par intérim ɗon haade mabɓeyade sumgoy ɗum ko caggal nde diɗɗal landaji lundo kolliti kay oɗo henna lamɗo leydi so tawi o accama ɗon ma fitina bonɗo ar e nder leydi ndi o derguitama e laamu makko to Côte d'Ivoire Drogba Yaya Boli jagorɗo ceftal ɓalli en wondi kadi e khalifaɓe laamu leydi ndi hewɓe tawama subaka hande o toon to 13 ville ngam uddidde parc sport coftal ɓalli kene foto wonde ujunnaje nogas suka ma mbaw ƴettede en ko hande noon ngol binditagol fuɗɗoto ngam ɓen sukaɓe mbawa dañde hen golle mbaɗe recrutement ɗum koko fate banggue coupe d'Afrique jogoɗo fettude janvier taw kadi ganduɗa ko toon to leydi Côte d'Ivoire ɗon hankiɗo tirage waɗi ma on keɗo tirage o e kumpital moon coftal ɓallinde jayde weltare TV taw koye sawtawol Oumara Dembel Diallo kame hoodere pulaar ma on kettoyo hen ɓen kippodiroɓe toon to leydi Côte d'Ivoire caggal hankide tirage o a waɗi on galle mahaɗo parc mahagil 2022 taw wanja e makko feccere milliard ko préje français fa Niger armée leydi France taweteɓe nder leydi ndi base mabɓe gonnoɗo to ko biyeteɗo uwalama on base uddi ha tiiɗi jeeyi sababu ko 4 koningue wonnoɓe toon kaɓɓi bagage mumen ha laaɓi ƴetti laana mum ndi wawa jayi payi to ñame taw kadi koye ɗoftugol koninkoɓe leydi ndi haaɓe gona e nden kay kisal nde laana mabɓe weeyi ɓe payi ko toon to jamena lamorgo leydi Thiaɗa toon ɓe joƴƴinta bagage mabɓe haade mabɓe fatude toon to Paris lamorgo leydi France siftinde moon to Niger kene tolno 1,400 koninke mo leydi France woni ko wonno toon oɗo saaha mo gonen foti heddat toon ko 1 koninke ɗo e mayirɗe ndeɗo henna hitande maɓe kaɓɓo bagasal maɓɓe ha laaɓa to leydi Gabo général Brice Olongui gonɗo e jilluji mum ɗum ko caggal nde waɗi jillu mum toon to Guinée équatorial caggal mum yeehi toon to Congo Brazzaville caggal mum yeehi toon to RCA woni Centrafrique Tchad o sahane tawe to Yaoundé hakkude mum e Paul Biya jillu makko e leyɗele koddiɗe mo nde waddi keerol ngam ɓeydude jokkodiral e andindeɓe ko jeeyi sababu arde mo e lefol laamu derguidde laamu Ali Bongo Ndimba baɗɗo e jappere duuɓi 14 mo bamum waɗi kene tolno e duuɓi 40 pawɗi so rendi kamɓe famille Bongo ɓe laamima leydi Gabo duuɓi 52 taw kadi koye kamɓe tan goni laamiɓe toon mo laamum derguita ñande 30 août caggal sumgoji bannoɗi ha cetal tambingal ɗin sumgoji kolliti ko Ali Bongo Ndimba gañi jeeyi sababu on général joguinoɗo nden kay kisal makko kam derguiti kisa laamu makko kanko on Ali Bongo Ndimba mo laamu mum derguita
joom suudu mum biteɗo Sylvia Bongo heccanko darima yeeso tribunal ene namdo holko waɗi ko addi ɗum ɗon nangira ko idirtinde ngalu leydi ndi ngam joom galle mum sellani ala ko andi ko kañum jogui kuɗola ene sifane wencitane waɗa no weela ha ganduɗa kene wona temeɗɗiɗi milliard woni ko nanguira e nder résidence muɗum o waloyi jammaji makko hande waɗimo jammaji ɗiɗi kaso toon to kaso central mo derrière la prison mo tawe toon oɗo saaha mo gonɗena Tanzanie holliti weltare mum mawde no fewi ɗum ko caggal nde garɗini laana kaɓini eski a sisa kan laana noon temedere dow temedere ka fewna koye nder leydi Tanzanie ko laana tokose kono ko laana ndiwowa ka diwi hecci hanki sanga be tawi tawɗo no fewi de 11 octobre ko nden kadi woni hecci hanki o tono ko bileɗo morogoro noon ɓe holliti ɗum ko directeur gaddiɗon fannu David o holliti maɓe ɓeydu loskoji maɓɓe ha ɓuura wawde garɗinde laaɗe jahoji nder leydi ndi beele ɓuura moƴƴinde ya gara e nder leydi maɓɓe RDC Congo laafaji mbulaji jeetati taw ko dilloɓe wonande MINUSCO taweteɓe to Béni kañumen nanga guitta e golle men o sahani tawi juuɗe dadiɓe ɓoyata ñaawe ɓe nanguira noon ko hutorade mbadi gondi faade sukaɓe rewɓe kamɓe noon ɓe jeeya ko toon to Afrique du Sud leydi Maroc heeɓi kene tolno e milliard koppreji euro ɗum noon ko yidde mahatade wonande galleji derguitiɗi e séisme bannoɗo toon to Maroc e lewru mayduɗo hen nando iwi koye bogne union africaine oɗo saaha noon leydi Maroc nden ñamade ko ɗo e duuɓi tati wonande leydi Maroc ne fiiɓi rendinde kene wona temedere nogas milliard taw koye koppereje dirham ma wono 12 milliard koppereje euro ɗo e duuɓi 5 gam mahatade gueɗe bonde e nder leydi muɗɗum to leydi Égypte caggal batu hooreɓe jagorɗe wali men jagorɗe araba taw kadi oɗon batu yuɓɓina ko yilirde wonande leydi Égypte hoorejo leydi mum erima ɓen finoɓe to Gaza woto jaltu Gaza ɗum ko caggal nde Israël rokki ɓen ɗo ha jamma o aljuma ne jaltata ha laaɓa so jaltani koko fusata Gaza ha laaɓa kanko hoorejo leydi Égypte o holliti hay goto woto yaltu Gaza ko wala ɗum ko noon jagorɗo affaire étrangére mo leydi Égypte holliti Joe Biden betti ɗum no fewi hoorejo leydi Amérique ɓurɓe jogade puissance e nder windere nde kala so wonti haalata ko ɗiɗo henno konguɗi firti ko gueɗe ɗe kala moddi no fewi ko wona ɗum ko noon Abdel Fattah al-Sisi hoorejo leydi Égypte holliti heeɓi balle kewɗe no fewi taw kadi ɗon balle kala payi ko toon to Fattah Hamas toon to Gaza aɓe mbaɗa kaldigal beele kadi ɗen balle mbawa yettoyade caggal gañiɓe wonɓe toon ɓe ngala safara tene kadi gueɗe ɗe kala ene muusi e mumen no fewi to joolam jabeeri hakkude Iran woni Ibrahima Raïsa hoorejo leydi ndi o erima leyɗele julɓe nde moɓodirta kañumen kala leyɗele julɓe kame arabeɓe nde moɓodirta gona caggal Palestine mballita ɗum wotoɓe telɗude hono kay wonande no Amérique erori kañumne ma daro gam wallidde leydi Israël rokkiri délai jamma hande o aljuma ken wona million pawɗo yo yaltu Gaza so tawi yaltani koɓe gazoɓe Gaza ha bona tene fandara mabɓe ko momtude Hamas ɓe kolliti kala ko woni Hamas ni gorko ni debbo ni suga kala mum ko ceɓɓitiɗo koɓe momtoɓe ɓen ha laaɓa ɗum jeeyi sababu oɗo saaha hewɓe nan puɗɗo eggude ngal Gaza mo ala ndiyam ni courant ni ñamde ni safara caɗele mawɗe teskaɗe e oɗon diwan Israël gardiɗo commission union européenne holliti dimanche ma tawi toon to Israël ɗum ko caggal jillu kolaɗo kuɓal leydi Amérique toon to Israël mo leydi Allemagne jagorɗo affaire étrangére leydi mum holliti ma wat toon jillu mum hewɓe kolliti oɗo saaha ene jaade Israël kono kadi ne cofni no fewi ko Hamas waɗi ko hayso tawi woni cofnani ko Israël waɗi ko so wona joɗorde nde Israël yiɗi joƴƴinde toon to Gaza beele jiima e Hamas waɗa ko weela loni holliti ɗum ɗon wona hunde fonde laatade Thaïlande naɓe maɓe gon ujunnaje joyo toon to leydi Israël ɓe erima laamu leydi maɓɓe nde wallataɓe ɓe jalta toon ɗon kene tolno e nogas e goho Thaïlande najo basɗo fitta ɗum tawi koye fiyande nde Hamas wanno ñande asen nde faade toon to leydi Israël to Israël booli kala ko jewdi magasin uji
kame jeereji kala koko guddi jeyi sababu non ha hande ɓe kuli yataw commandoji ɗi leydi Hamas ala to moggini ngam yidde wadde janguji mumen ko waɗa ɗum ko noon leyɗele kewɗe nelli avion ngaji mumen ngam artirde yimɓe mum Amérique holliti ɓoyata manel avion ngaji mum ngam ittude yimɓe mum toon to Israël ko waɗa ɗum ko leydi France artiri laana mum gadi ka kan ko hanki jamma aka jolni kene wona temedde tati capanɗe jeeɗiɗo taw ko France naajo wonnoɓe toon to Israël ko waɗa ɗum ko leydi Allemagne holliti nelli laana ndi wawa ngam artirde yimɓe mum leyɗele kewɗo saha goni koye ittude yimɓe men wonɓe toon ngam hulede fayede yataw jangu jogorani wadde e ndega leydi ndi so si Jordani to ne kadi subaka hande ko pelɓodiral waɗi Palestine naɓe joyo wasɓe hen pittali men ɗum ko caggal nde commanda goto yinno wadde jangu muɗɗum leydi France e fiyande wande nde Hamas waɗi toon to Israël jeeyi sababu kene tolno e pittali sappo e jeeɗiɗo kene tolno e sappo e tato fittando woni ko heddaniɓe toon sappo e jeeɗiɗo woni ko majji so tawi noon ko Amérique kañumne wasi toon kene wona no gase ɗiɗo neɗɗo taw kadi ganduɗa koye nden fiyande wande toon ko waɗa ɗum ko leydi France haaɗi kala ko fate seppoji Palestine naɓe nder leydi mum kono haɗani hewɓe ceppe leydi ndi subaka hande o ko enseignant goto to leydi France woni baraɗo warda ko laaɓi ɗiɗo gaña hen ɗum koye attaque to lycée Arasa toon ɗum waɗi on baɗɗo ngal baɗal nangamane waɗe introsé ko fate banggue ngal ɗon baɗɗal musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kabruji garanɗena kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehili moon Sar Abdullahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranen ñalawma janggo so ala ko faddima on ketto musidɗo moon haali Abouba